أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وعلمك ما لم تكن تعلم، وكان فضل الله عليك عظيما. وعنده مفاتح الغيب لا يعلمها إلا هو، ويعلم ما في البر والبحر، وما تسقط من ورقة إلا يعلمها، ولا حبة في ظلمات الأرض ولا رطب ولا يابس إلا في كتاب مبين. إلهي فوضت الأمور جميعها إليك فدبرها بما شئت والدفي، وسلمني اللهم يا ربي واحمني، وخذ بيدي وامن وجد وتعطفي. ثم أما بعد، قال السلطان الناصر لدين الله والآسر الكاسر لأعداء الله سيدي أبو حفص عمر بن سعيد الفوتي رضي الله تعالى عنه وأرضاه ونفعنا به في الدارين آمين. إن الهدى في الذكر والسنة قط، وما اهتدى المعرض عن هذين قط. ما دون الأئمة الأعلام تفسير هذين به يرام، ومنهما تحقيق ذا يرام، ومن خلا عن واحد يلام. وجامع الكل هو الإمام في أي عصر كان، والسلام سيد تال. bandiraɓe tedduɓe heeɗiɓe bisimilla moon eɗen janga deftere meɗen lakdari eɗen jaare fasɗum ko keerol finni faasi e ƴiƴam ɓesgu. hanki en kaalino ƴiƴam fiilayru, hande kaalaten ko ƴiƴam goɗɗam ne ara e rewɓe, kono noon arata e debbo ko so jibini. So debbo jibini kadi ƴiƴam ene yalta e ko ƴiƴam fiilayru ndu, ɗum lewru fo arat, lewru fo arat so debbo ne selli tuggi cukaku makko ha o yettoyo duuɓi to jibinanɗo to gasata ɗo, tuggi cukaku makko duuɓi 16 fuɗɗo ha duuɓi 55 ma walla duuɓi 60 fuɗɗo taƴ. So nayi taƴa, so natti wawde jibinde tan taƴa. hande kalten ko ƴiƴam ganduɗa wona noon way. ɗam ɗo ƴiƴam koso debbo jibini yalta e muɗum, so debbo jibinani yaltata e muɗum. ɗum wiyete ƴiƴam ɓesgu. faslu ɗum keerol finni faasi e ƴiƴam ɓesgu. wonni faaso o wi ƴiƴam ɓesgu kal haydi, kañum e ƴiƴam faylaru fof ñawaje majje ko gotel. ñawoje ko kalmeɗen e fiilayru, mbiɗen so neɗɗo fiilima juulata, neɗɗo so fiilima hoorata, neɗɗo so fiilima wangotako kaaba, neɗɗo so fiilima memata qur'ana, neɗɗo so ƴiƴam ɓesgu yalte munde ko noon way. juulata, hoorata, wangotako kaaba, memata qur'ana, joom galle mum yettotako ɗum. ɗum woni wanni fasu ƴiƴam ɓesgu kal haydi way kono ƴiƴam fiilayru ni fi man hiya ko haɗanno ko to banggue kaɗe koɗi gootum, kono noon to banggal juutugol dumunna ɗi wona gootum. wa aksaruhu ɓuuri hewde e ƴiƴam ɓesgu 60 yawman ko balɗe 60. so debbo jibini ƴiƴam ene yalta e makko, ene wawi yaltude e makko ñalawma goto tan taƴa, ene wawi yaltude e makko balɗe 3 tan taƴa, ene wawi arde balɗe 15 taƴa, ene wawi arde lewru taƴa. kono so juuti debbo o muñan ha balɗe 60. so balɗe 60 ɗe kimɓi foti taƴi taƴani fof o looto o juula, yalta e makko ha balɗe 60. balɗe 60 ɗe so kimɓi taƴi taƴani fof yo looto juula. fa idan qada addamu so ƴiƴam ɗam taƴi qabla ha ko adi balɗe 60 ɗe walaw fi yawmil wiladati, hay sinno ko ñande o jibini nde ƴiƴam ɗam taƴi, ñande o jibini nde tan ƴiƴam ɗam taƴi. iktasalat yo looto, o sallat o juula. o jibini hande ƴiƴam ɗam taƴi yo looto o juula. o waɗi balɗe 3 tan fa ida awada ha damu ƴiƴam ɗam arte makko, balɗe 3 ɗe kiɓɓi nde tan mbiɗen yo looto o juula. o looti o juuli, caggal muɗum balɗe 3 ƴiƴam ɗam arti, yo ƴeew fa in kana baynahuma, so lombima hakkude ƴiƴe meje ɗiɗi ɗe 15 yawman balɗe 15 fa aksara ma ko ɓuuri ɗon hewde kana sani ɗiɗo ɗam laato, ɗiɗo ɓamɗam laato haydan ko fiilayru. wa illa so wonani balɗe 15 damma yo wattu ɗum ilal awwali arwani ƴiƴam ɗam, wa kana laato min tamamin nifasi, koye timmode ƴiƴam ɓesgu he jeeya. holko haali oɗo debbo o jibini tan hande ƴiƴam ɗam taƴi, mbiɗen yo looto o juula. o looti o juuli balɗe 3 ƴiƴam arti, ƴiƴam gartuɗam ɗam jeeya koye gardam ɗam fof ko ƴiƴam ɓesgu. ay ƴiƴam ɓesgu gardam gonnoɗam ɗon ɗam ko ɗan tan kedde mun ari, yo accu juulde. ma walla o looti o juuli yontere ƴiƴam arti, balɗe 7 ƴiƴam arti, ƴiƴam gartuɗam ɗam jeeya koye ƴiƴam ɓesgu he, yo wattu ɗum e ƴiƴam ɓesgu he. ƴiƴam ɓesgu ɗam o wonduno adan ɗam ko ɗam tan kedde mun ari, yo accu juulde nde. o looti o juuli caggal balɗe 10 ƴiƴam ari, ƴiƴam garɗam ɗam jeeya koye ƴiƴam ɓesgu he, yo jokku kontude ha o hiɓɓina balɗe 60. o looti o juuli balɗe 15 ƴiƴam arani,
caggal balɗe sappo e joyi ƴiƴam aroy ɗam ɗo jeyaka e gadanam ɗam ɗo ko ƴiƴam fiilayru haadi lombima hakkude majje balɗe sappo e joyi mbiɗan ɓuuri famɗude e laaɓal ko balɗe sappo e joyi balɗe sappo e joyi lombima hakkude ƴiƴameje ɗe ɗiɗi ɗiɗamam ɗam ko ƴiƴam fiilayru wona ƴiƴam ɓesgu o wiyata mbiɗi compte mbiɗi watta ɗam e gadanam ɗam wona ƴiƴam ɓesgude ala balɗe sappo e joyi ɗe so ɓilima ɗon ɗiɗaɓam ɗam ko ƴiƴam fiilayru wona ƴiƴam ɓesgu wanni fasu o wi ƴiƴam ɓesgu kal haydi way kono fiilayru ni fi man ihi eko hatta kala ko fiilayru haɗanno ƴiƴam ɓesgu ene haɗa ɗum ɗon wa aksaruhu ɓuuri hewde e ƴiƴam ɓesgu sittuna yawman ko balɗe capanɗe jeegom fa idan qada addamu so ƴiƴam ɗam taƴi qabla ha ko adi balɗe capanɗe jeegom ɗe walaw fi yawmil wiladati hay sinno ko e ñalawma jibinede suka o irtasalat yo looto wa sallat o juula fa ida awadaha addamu so ƴiƴam ɗam artoyi e makko o looti o juuli caggal nde ƴiƴam ɗam taƴi ɗam artoyi yo ƴeew fa in kana baynahuma so lombima hakkude ƴiƴameje ɗiɗi ɗe 15 yawman balɗe sappo e joyi fa aksara ma ko ɓuuri ɗon hewde kana sani ɗiɗaɓam ɗam jaate ɗiɗaɓam ɗam laato haydan fiilayru haade balɗe sappo e joyi ɓilima hakkude majji wa illa ko ɓili ɗon ko so wonani balɗe sappo e joyi noon damma yo wattu ɗam ilal awwali e ƴiƴam arwanijam ɗam wa kana ɗiɗaɓam ɗam laato min tamami koye timmode anni faasi ƴiƴam ɓesgu ɗam ƴe deftoyɗi